On tottama konngol. Fatoumata Sisawane. yamde jeenay fawi silmaji sappo Amerique nokkuto folotiro fuko koyngal adunaru o joofi hanki yamde sappo e tati fawi silmaji sappo ka yewtirde meɗen imorde Sénégal on salminama musidɓe tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde hiɗen yewta hande fi ngal timmal ko lolnoga e tataɓol desewal fuko koyngal adunaru hakkude Espagne e Argentine kawrital wulngal diaw hanki hakkude ɗiɗeɗen ɗiɗi ngal kippu Espagne mo Lamine Yamal sakkitori dañugol hoodere e ɗiɗaɓere muɗum tarikayankore caggal nde ɓe fooli itindodiraɓe maɓɓe ɓe Argentine loggol nde silmaji pottital ngal ɓeyda no wiye prolongation ko honno taskorɗon ngu polgu Espagne e dow Argentine beele ngal diɗal Lamine Yamal no hanɗi e ngal desewal ko honno yiruɗon no ngo folotiro fuko koyngal windere yawtiri hikka tawsi yuɓɓinolngol rewi laawol ko honno faamirɗon ɗi haalullaji waɗuɗi e dow no kawrite goɗɗe ñaawira noon ko honɗum ɓuri on battinde ɓuri battinde e moɗon mi wiyayno e o coupe du monde gam okkude miijoji moɗon e dow leffol ngol rewro gon kaka kowal temeɗɗe ɗiɗi e nogay e goho capanɗe jeeɗiɗi e jeegoo temeɗɗe jeegoo e capanɗe nayyi e nayyi sappo e ɗiɗi e capanɗe jeetati jaɓɓoɗen Younoussa Ndiaye jooɗiɗo ka lamorde Conakry ko yiɗuɗo hollude yiyande muɗum e kañum ngu polgu Espagne e dow Argentine hiɗa heeɗa Fatoumata Sisawane lato bala ngadnayankojo huɓude leydi Amérique ko kippuji capantati e ɗiɗi wowno yaade kono hindi hikka ko kippuji capanɗe e jeetati woni ko fotti ton pottiteɗen labama ko tiiɗi noon ko waɗi hiɗen andi kippuji buyi woni ko yaltiti ton yowanoɗi yakare muɗum e yawitanoɓe woni ko fotti ton e ɗum ɗo woni ko yiltodiri ka final ɗo ko hunde Argentine kañumma e Espagne ɗen andi hay goto mabɓe hari piyaka kadi ha ɓe hewti e ka timmal ɗo e ƴettuno ɗo no tanjorano ko wakkiliɗo ko waɗi ɓe holli e noon no ɓe ardir noon ha ɓe hewti fewndo sayi ɗo wakkilare mawde kono son taskike kippu Espagne on noone no ɓe yaari noon on taway ko kippu nganajo ɓe yuɓɓodiri ibinede makka défense addinede makka milier ha hewti gardien on ɗum ɗo no tiiɗi no yeɗɗi e hakkude maɓɓe ton ɗum ɗon ko jandi ka attaque ko to woni ko ɓe faibli seeɗa kono wakkilare maɓɓe nden no seediti tawde haray ko biiru wotour woni ko ɓe encaisse ibinede ma compétition on fuɗɗi e fo yi noone no ɓe fijiri noon hiɓe ɓuuri Argentine match on complètement wona fi boɗewal yaltani Argentine waɗi si tawi ɓe piiɓe ko waɗi ibinede ma law hari ɓe domini ɓe kono woniri e gila law hari diɗal Espagne no dari e darde e timmude haray ko honno taskorɗa kañum darde tataɓere nden hakkunde Faransi e Angleterre pottital village tataɓo on hakkunde Angleterre e France min mi meeɗali yiide hari match no fijira noon haynde wotere ko tawata ko coupe du monde e ka match bi sappo naata e match goto min mi meeɗali yiide ɗum ɗon haɗay noon hiɗen andi wakkilare mawde waɗi e bangeji ɗin fof kippu France on ko ɓuranoɗo yowede yakare muɗum watti e muɗum e kippu Argentine on ha hewti kañum kippu Portugal on watti ɗon kippu Espagne on arta kippu Angleterre on ko ɓeɗo ɓurano yowede yakare muɗum haɗay noon e yi noone no ɗum ɗo yaltiri noon fettoɓe ɓen ko wakkiliɓe e bangeji ɗin fof e muɗum so yi wano France e kañum Kylian Mbappé o woni meilleur buteur Michael Olise on ɗo woni meilleur passeur tournoi on haɗay noon hiɗen andi ko kippu Espagne on woni ko rafli ko ɓuri ɗuɗude ko e titre individuel on e mana hara ko goto woni ko jeeyi son taskike gardien on ko kamɓe heeɓi milier meilleur joueur tournoi on ko kamɓe heeɓi meilleur jeune joueur on ko kamɓe heeɓi haɗay ko ɓe perdi ɗon haɗay trophée ton haɗay ko soulier d'or wal meilleur buteur on haɗay ɗen andi wakkilare mawde woni ko waɗi